Préfet mo falde Goudiri hurmbiti rumo nyakko ngam habade mboros Covid-19 e nder falde nde dum wonno ko nyande talata didi lewru ndu tawi na hawriti tan e nde nyawngu timmini hitande do e nder leydi ndi e nder ngesode ujunaji joyi e temedere e sappo e jeetati garande diwan Tamba o falde Goudiri feccima hen temedde jeedidi e tati ngesode ko préfet o adi ngesade ngam hokkirde yeru hayso tawi dedo ngesode garde e dawal gadanal ngal de buri toddade ko yimbe dillobe e cellal be kanko préfet ciagal nde o ngesi cukko horejo conseil départemental kam e médecin chef district sanitaire mo Goudiri wondude e hilifabe wobbe to diine aada e to dawrugol kala mbadi hono non médecin o holliti nafoore ngeso go ina tolni e capande jeedidi e jeenayi e nder temedere kala hayso tawi do e jonte tati kadi ma jomumen ngesto lawol dimmol o holliti hay goto woto jogo kulhuli yo yimbe be fof ballodira mbele ko yaawi gitten do coronavirus hayso tawi won yimbe rewobe e laylayti rendodi ina jidi jibde hakkillaji yimbe be ko dum saabi Hamad Darou Ndiaye gonnodo directeur école Goudiri kebdo foftere mum ina wada erango e yimbe rendongo kala ndengesoto sabu ko cellal woni afongalu nyaagimi yimbe be kala ko docteur be mbi yo yimbe gabbito hen vaccination ne wadi valeur no fewi ko dum wadi minen pop arnobe hande do e réunion he min badi vaccination pour hokkude un exemple parce que soko tawi neddo sellani ala ko bawda hay batte wojatama sona sellude dum non te ko cellal woni ngalu dendangal tawtoranobe golle de ina hen seti gummido hôpital régional mo Tambacounda kambe kala be jetti kongi ngam famminde e hirjinte nafoje coomide e de ngesode de ganduda ko kanje tan baawi wallude yimbe be ha cierta e ngu nyawngu ganduda ko gannugo windere de kala